page 214 et 215 ka tafsir al-Qur'an de sura 10. Wa minhum no mabbe man yanzuru ilayka amman ndara e ma afa anta tahdi e ko annon fewnata al-umu yabundo walaw kanu haysib ilati kala bisruna bi sutaki oye inna allaha den alla la yuzlimu otonyata annasa yimbe ben shay'an hay e hunde walakin annasa koni yimbe ben anfusam woni hoore mabbe yazlimu non ko be tonyude wa yawma yahshuruhum nyande kanko alla o moboyibe ka allam yalbathu wasika be nyibali ka aduna illa sa'atan shona yerusa hu goto min nahari ni morde nyallangal yataarafuna be andi tindiray goy baynam hakkonde mabbe qad khasira gumdi perdi alladina ben kaddabu finbe bi liqa'i illahi hawrugol e alla wa ma kanu wuribe onali muhtadina fiube wa imma nuriyannaka amma simin hollima ba'd alladhi yugayde letanaidhum de men fodi be ilaka aduna do aw natawaffayannaka ma men warima simin hollumade fu e mun ay wa fa ilayna ko faade kamen ngamarjo moni rutorde mabbe ndek thumma allahu refti alla shahidun ko seditido ala ma yaf'alun edo ko be woni gollude ko wali kulli ummatin no wadani kala mofte rasulun nelado fa idha jaa ari rasuluhum nelado mabbe on qudiya nyaawo non baynam hakkunde mabbe bil qist non diri wa kambe la zulamuna be tonyataake nyande dargal hay mofte goto nyaawetaake sonatu manelado majje on hewti wa yaquluna be wi'e mata hib wa yaquluna hibe wi'a dum ka aduna ga mata hadal wa'd ko neto mande fodore woni awa ko yete dargal in kuntum sallat ke sadiqina ko gongamo qul yatabe la amliku li nafsi min do mi wawa na hore an darran dunyugol lorra wala nafan wana podugol nafa sakko mi wadana goddo illa ma sha Allah sona embere konko Allah muyi yim sabimbina hore am mojjere hebo ma mi sabimbina hore am bonnere e lorra potto li kulli ummatin wadani kala mafti ajalul lajal haka be wurata idha jaa asiri ajaluhum lajal mabbe ngal fala yastakhiruna be nettinantake sa'atan yirsa e goto wala yastaqdimuna be adintinantake bolwiu ra'aytum yatela in atakum sari on adabuhu lette makko den bayatan jemma hara hidon dani aw naharan ma nyalorma hidon nyalla ma da yastajilu minhu ko hondu woni ko yawiranta de do lette hawjiniranta de do lette al mujrimuna bombe ben ko angal andugol athumma idha ma waqa'a eyo ko sitayuni de lette yani amantum bihi gumdi non deno awana foita al ana on wi anoyte eyo ko joni non gomdinton ko gad kuntum gomdi on latino ke bihi e lette den e dargal ngal tastajiluna don hawjinora thumma qila refti wi anoye lil ladina wanande ben zalamu tonyube dhuqu mede adabal khuld lette luttal hal tujzauna tawsion yobete illa bima kuntum sona sabkon ko lati don taksibuna don faggito wa yastambi'unaka hibe landadema a haqqun huwa ende alqur'anare ko gonga bul wi'u wa rabbi mi wondiri jomi an innahu alqur'ana la haqqun ko ne gonga kono keli tati ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam wondiri jomi mun e alqur'anare nden dono jeya e mudum wa ma antum on wanal bi mu'jizina la watobe Allah wayliten walau anna li kulli nafsin si tawi hara hino wodanno kala wonki zalamatu tonyo ki ma fil ardi kon kalid laftadat bihi ki wakkiloto no sottorgol dum fiyo ki dadu hande non ko fiyo hon dum hiki lande 25000 ender 1 million zakka ki salo ittude wa sarru nadama be suudo yaynin seden kono ko hendetuma lamma ra'ul adaba ko tuma be yoyi letta den wa qudiya nyaawa e baynam hakkonde mabbe bel qistin non diri wa hum kambe la zulamuna be tonyataake ala faame musibbe inna lillahi ande ko Allah jeyma fi samat kon ko kammuli wal ardi kalidi ala faame inna wa'dallahi ande fodore Allah ne hakkon ko de gonga walakin ko woni aktharuhum kubur hewde mabbe la ya'lamuna be anda huwa kanko Allah yuhyihi wa wurna wa yumituhi wa wara wa ilayhi ko faade kama ko turja'un won ko ruttoyte don ya ayuhan nas kono yimbe kad ja'atukum gomdi ari on mau'izatun waju min rabbikum imrika jomi mon wa shifaa'un ilekki lima fi suduri konko sellinta nyabbeli wondi kander bernde wa hudan e pewal wa rahmatun e yurmede lil mu'minina wonande gomdi me ben kon do wonata dum ko de alqur'anare uliyatabe bi fadlillahi ko sabu bural allangal wa bi rahmati e yurmede makkone fa bi dhalika ko sabu non falyafrahu be hani bungirde mantora sabu huwa khairun ko dum do buri mobbe mimma yajma'una idi kala ko be mawbata kon e jawle aduna uliyatabe raytum yetela ma anzalallahu lakum koko Allah jeppinani o min rizqin immorde arsike faja'altum hidon wadude minhu immorde on arsike hidon caadano ton hoore mon haraman ko harmi wa halalan e ko dagi
ullandiɓe allahu eko allah adina lakum yanani on ɗum am ala llahi ka koye hoore allah tun taftaruna wonɗon fende fefindo ɗon wama zannu alladina kon ɗon sikke ɓen yaftaruna on ɓe fende ala llahi liɓa e hoore allah alkadiba penale yawmal qiyamati ñande dargal ko perdi wonoyta inna allah anden allah do fadlin ko jomɓural ala nasi e dow yimɓe ɓen walakinna koni tun aktharahum ko ɓuri hewde e maɓɓe la yashkuruna ɓe yettata nemaji makko ɗin wama takunu awa a wonata fi sha'anin e nder fiyake wama tatulu a jangata minhu immorde alqur'anare nden min qur'anin immorde e jangi no metti faltidirde goynane moƴƴa wama takunu a latotako fi sha'anin e nder fiyake wama tatulu a jangata minhu immorde alqur'anare nden min qur'anin immorde e jangi wala ta'amaluna on gollata on andi wonti jam'u wala ta'amaluna on gollata min amalin immorde e golle illa kunna sona min latiki alaykum e dow mon shuhudan ko min seeditiɓe id tufiduna tumande mimminoto ɗon fihi e nder gollal ngal wama ya'zubu wirnaki an rabbika ga iyomi ma min mithqali dharratin yer abbere jarra fil ardi ka leydi wala fi samai wonaka asama wala asghara wonako ɓuri fanɗude min dhalika e muɗum wala akbara wonako ɓuri mawnude illa fi kitab